Monsieur le maire, hande ko woni caɗele leydi ndi fof walla ko woni hande ala in ko troisième candidature président de la république Macky Sall, président Macky Sall. Troisième candidature ko woni hen yende ma? No ata monsieur le maire. An gilnana jalani mi wima troisième candidature ko woni yende ma tan jala. Ko woni problème o? Jalnimi ko mi welti. Matawde? Moƴƴi. Jalnimi ko mi welti puisque aɗa fanno namdal ngal. Boɗo fanno namdal ngal. Alhamdulillah ɓe digalani. Jinmi namdede. Ko hunde kadi ni nde namdami wona an jayde keddi goɗɗi namde no mamami. Mi weɗani ɗumen hen bindol. Suwato noon feeñ sarede. Dañde nane en kalino puɗɗinoma gurdam mam min en tant que individu et la formation parce que mbiɗa ko 7 à 35 ans fof ne hen formation ko ɗon gurdam engagement politique o ko ɗon min je suis licencié en histoire et droit constitutionnel ko ɗum addini mi weltade e ko posɗami ɗo ko par ce que koye terrain ma tawmami koye terrain hen wadda jogori hande dirbilade mi ha bone waɗa sifa o ko kala ko fate alhaali élection présidentielle eɗen jogui ko wiyete conseil constitutionnel ko ɓen jaɓata walla calo candidature e ɗoɓe pawi ko winda constitution ko dawal e gurdam institutionnel leydi aɗa andi guila 1960 faade hande en keeɓi constitution ngaji kewɗi kala constitution garɗo ɗo wona ɗo ko ɗum tan yawata ko wona ko ɗum tan yawata ruttantake caggal président Macky Sall en 2016 o waddi moddo goɗɗo wurno président de la république wotirante o wi constitution o wi nde o waɗande à partir de ko ɓenni walla tukkude hande kala mone laamo Sénégal o wawa laamade ko ɓuuri mandaji ɗiɗi deggodirde à partir de hande o wawa laamade ko ɓuuri mandaji ɗiɗi deggodirde premier mandat présidentiel garɗo après référendum de 2016 o ko 2019 o ko waɗete considéré c'est le premier mandat de la nouvelle constitution du Sénégal premier mandat présidentiel deuxième mandat o ko 2024 d'accord président Macky Sall président Macky Sall hayso o laaminoma Sénégal duuɓi nogas so tawi o addi yidde hankadi ne firtude alhaali o wattude ɗum kesum no wirnode o wadde ɗum cadenassé en 2016 2019 o jogui droit wadde candidat 2024 puisque natɗen koye dawal kesal de joni 2024 la loi eɗen jangga en première année de droit la loi wona rétroactive so wona e gueɗɗo won won fannuji won kono ɗo kam la loi elle ne peut pas être rétroactive aɗa yiyade troisième candidature o ko wona ɗum ko wona troisième candidature ni ko wona ɗum ko enen en jii ko way noon waɗi la jurisprudence hay so tawi ala ko winda noon so tawi ko way noon waɗi conseil constitutionnel jaaɓi en mbattat ɗum hankkadine ko ɗum loi ko ɗum foti wonde Abdoulaye Wade wonino candidat loi oɗo e nde ɗon toɓɓere ende wonno hen nde ɗon toɓɓere nde yiiɗi wonde candidat hewɓe mbi ala o ala droit ko basade noon e mandaji makko ɓennuɗi e on saaha conseil constitutionnel hokkimo gonga wimo omo jogui droit puisque dawal kesal ngal ɗon o yarata koye mandat goto makkine e dawal kesal ngal la constitution men yarata koye mandat goto faami mandama 2024 o ko o woni mandat 2024 aɗa waɗa battre campagne 2024 o so ari o woni candidat Allah wallimo o gagnima ko jakoreɗen ko woni kadi non haɗa gaña taw aɗa waɗa battre campagne dal jimminande haɗa gaña kay sa woni candidat koye élection koye campagne wona beele aɗa waɗa campagne pour Macky
ɗum noon ko 2000%. matawde so Allah jaɓi inchallah. Voilà. Allah waɗi wurɓe selluɓe. eyyi kono noon ko hulludema tan. amalgam baddeteɗo ɗo ko fodde mais monsieur le maire mais kanko wino so tawi on mbaɗɗi on dokkiti kam 2019 min so tawi mi joɗima on mandat gasi hay goto nantata kam e affaire e candidat goɗɗo hatte kanko wi noon mami fammina noon holko woni politique holko woni politique ko haɗum welɗum wela fo yo haal non wona ko welimi fof mi yomi haal c'est à dire aɗa andi président funtude yimɓe kadi ko hen jeeya non mami ar bien sûr ay ananani funti laami ɓuuri felli laami politique ko funti ok d' accord nde o ari o wawtana ko mandat 7 ans o yiiɗi no watta ɗum 5 ans holko conseil constitutionnel wimo o ala hen droit hay sa a haalide minen min keɗata ko konngol ma min ƴeewata koko winda ko ɗum min mbaɗa respecté ha hande koye ɗum tan watte respecté d' accord ko wona ɗum ko ko holɗum politique gando goto o wi politique ko ñeñƴal goyi ko haqqillaji e funti funere walla e masada faami saaha nde o haalata ɗum de kanko omo wawi wasa famde e oɗon saaha ɗum ga mandaji makko ɓennuɗi jiyaka e oga constitution o wona constitutionnaliste wona meccal makko sinno peut être ko pétrole haalita no ma wawi wiide hen goni walla ni par ce que nde wi omo watta mandat makko 5 ans nde o andano conseil constitutionnel koko salato ha hande kadi ni no wirino noon ni o tawi kanko jumro o wonno oɗon banggue so tawi o yiiɗi on wawi wonde candidat mais anda so tawi omo wonta kono kala nde woni candidat Mamadou Sadio kanko baddunoɗomo campagne ha weela analyse ma e ɗiɗo lebbi jeegom walla lebbi 4-5 manan assemblée nationale no yimɓe mbirata ene waɗi pocce ko ni holko hen analyse maɗa bon analyse an tan kono kewnomi wiide ni c'est à dire aɗa andi opposition wonata koye critique wonata koye ustude wonata koye bonnidde ɗum ko rôle muɗum pouvoir wonata koye fewjude wonata koye fewnude wonata koye moƴƴinte heddi ko ari en moment donné sukaɓe men woni hen hunde cikki mataw jammo ɓe goni on ko jaam définitif walla ɗum ala ko wona e dow mum ko mataw ma dañ arɓe mbaɗa ko ɓuuri ɗum kono alhaali gurdam aduna expérience ene namdi ɗum surtout needi ene namdi ɗum andude ko waɗata eko yahata ene namdi ɗum kadi ardiɓe nunɗuɓe namdi ɗum suttaɓe ɓe ɓe cubtora aduna ko wahlo aɗa andi ko wiyete kadi aussi c'est vrai sifa alhaali législative ko hunde tinde sinno tawno wirino waɗirteɓe élire ɓe mbaɗirte élire koye en fonction réussite du président Macky Sall député ji Benno Bokk Yaakaar ɓuranno ɗo kono noon en jogui hen ndenkuramakkel garata on saaha so tawi ko législative wiya yimɓeɓe ɓe gotade e département ji mabɓe c'est en fonction de la personne qui est présente wona yimɓe ɓe ganduɗa woote o fiyaɓe ɓe piraka sababude makki liggaki walla sababude makki yiɗaka ala ko kamɓe manki assise politique e diwnuji ɗi ɓe gonɗi ɗe mbaɗa ɗi ko ɗon tan woni analyse am ko heddi ko noon en jii pular ne wi piyama local on piyama législative pular ala min piyaka local non min piyaka an wona affaire natirɗaɗi an natirani affaire de ko pular wiyata ko ɓendata wella ko so fasi e an wona affaire natirɗa non min mi natirani affaire wadde kay mairie de natirani affaire de an wona affaire de an ka nafoore non natirmi ko majorité présidentielle a faami puisque buntu bi jeeno e sahani min mbaɗata ɗum de jeeya koye majorité présidentielle an ka nafoore walla ka buntu bi non min komi buntu bi ok d' accord kono mi juumi ɗon min komi buntu bi wona nafoore ok d' accord donc en jii mboɗo sikki ko wondi toon ko welani yoɗani kono au moins ma dañ ko nafata ok ko pula turbo ko mbiyata ko à quelque chose malheureux bon
Sénégal naaɓe ɓe jiiɓe hankadine hol jikkuji umen holko ɗum jogori addanta ɓe comme mbaɗi fof on mbaɗi huɓori ɗum a faami ala minen kay min garani fiide rewɓe e nder assemblée hay nder assemblée fiddam wona lawol wona lawol kono mbaɗi nerviji mana yo on mbaɗi nerviji yo pisugaɓe on mbaɗi nerviji yo pisugaɓe non ɗum ko haala tan ko sikkeji tan ko heddi ko opposant so ari foti wadde ko proposé on mbaɗi ɗum ɗo kono ɓuri ɗamini son mbaɗirino ni ɓuri fewde kono ala ko mbaɗɗon fof moƴƴani ko golɗon fof moƴƴani gummuɗe ɗon min laamo puisque onon on mbawa laamu on kandani hen walla ni addi e accu ni heddiɓe ene mbiya on ɓooyi laamade hankkadine ko tour amen tour ala e ɗum ala tour ala e laamu Sénégal naaɓe tan jaaɓi yo laamu laamato d' accord émission men gasi guilnade kono ko kalanɗa ko ene waɗi fayida so tawi wonko jiɗɗa wadde développé min namdakima e ko jiɗɗa haalde e huccidde ɓe ɓe ganduɗa ko Sénégal naaɓe kono ɓuuri tengtude e bandiraɓe men ɓe ganduɗa kañumen tigui manan kalfinma daaɗe mumen kalfinma hoolare mumen guitti pawi e junggo maɗa konngol ma battidigol e wasiyade e monsieur le maire minen kam min dañi wellema mawɗo joddade ma ɗo hen konngol nen yeesma min ɓuuri weltade way so yam hen tan ko noddude Kanel naaɓe jarnade ɓe en même temps e wiide ɓe en dañi joni lebbi jeetati komin jooɗi e nder lebbi jeetati ɗi ko heewi waɗama hen to heewi yahama hen ko heewi ñagama hen ko heewi kadi ɗaminama hen ko yooɓe gandu tan ɗo ɓe mbawi wonde foof anniya o fewnude Kanel e wallude Kanel naaɓe koye ɗum dariɗen subaka e ñalawma jamma e kiki ko ɗum kadi woni goƴa meɗen inchallahu rabbi so hawre hoddiro eɗen jogui ɗamamuye min dirtin Kanel ɗo yarata ɗo nawren ɗum yeeso heddo noon gollal aduna ala hen gasata moni foof waɗata tan koko foti e koko yontida ko walla ɗum ko wawi ko kono en tout cas mamin change mbaɗi Kanel so Allah jaaɓi inchallahu rabbi yentude e ballal président de la république le président Macky Sall ko ɗum waɗi engagé yentude e heddiɓe ɓuɗo ɗamini to banggal extérieur ko wayno France walla ko wayno mi ɓoyani ko gummimi Maroc mi yehino France e nder lebbi jeeɗiɗi mi yalti 2 fois ala ko yaltinimi so wona yaade ƴeewoyde kene nafa Kanel walla ko Kanel naaɓe kene naftoro to banggal leydi to ko ɓeɗo wiya ɓiɓɓe Sénégal naaɓe liwngu junngu woto woppiɓe liɓe koyngal ko beltiniɗen ɗo ko mbiten ala nafoore ko mbiten ko bolle puyɗo ko so tawi en beltidima ha ɗum ɓoccitima en puisque aduna o sirani aduna o sirani a yi ko taari en ko pop ala hen ko yeeti ko taari en ko pop dille ene toon kareli en toon leñam leñagu ene toon so tawi en dañi yimɓe ɓe kooliɗen mo kooliɗen gorko mo kooliɗen mo ganduɗa oɗo waɗi preuve mum holliri en ene yiiɗi Sénégal holliri en ene liggi Sénégal en jiiri guite men eɗen gandi jeddi ngala hen wonde président Macky Sall o jeeya koye président ji ɓurɗi darade e nder monde entier tabarakallah ɓurɗo gollade hon makko kadi en dañama ɗum taw ɗum ɗon noon guiƴe bamɗe Kanel ɗi hen noon heewi wiyede woto dillin ɓerɗe meɗen d'accord min koolata ko neɗɗo mo min ganda min gandana onon on gandanoka de onon on gandanoka nene monsieur le maire non onon on gandanoka ala emin gandano onon on gandanoka Macky arani tan woni président de la république ko idi Macky nan woni président jingo ha wel Macky woni e fonction ngaji ɗi ganduɗa ɗiɗo fof ene jangguinamo laamu d'accord arɓe joni ɓe ganda ko woni état ɓene ne gara tan jang aɗa sikki jangguere ganduɗo état baɗɗo respecté constitution leydi muɗum en ara en tant que député daroɗa e l'assemblée mbaɗa piya debbo député comme ma e assemblée nationale anen a joguiɗo haqqille président baɗɗo population mum mana respecté est ce que en muccine population ene wiya mana ene waɗi dossier ji ko min foof hen junggam holɗin dossier ji président Macky Sall wi noon di ene waɗi dossier ji ala ɗum ko wino noon tan o wina noon tan kono wiya monsieur le maire jarama Allah jarama vraiment ko welema mawɗo bandiraɓe ko welema mawɗo weltade Allah jarama on jarama merci beaucoup en tout cas kala kene waɗa yo deƴere dañe amin surtout ça kala kene waɗa yo deƴere dañe deƴere nden noon nde dañete
koye joom haqqillaji en surtout ko yimɓe yiiɓe aduna fertanɓe ɗum wawɓe jogade muñal gondiku tabarakallah darade kam fiya dabbo hello haqqille dara tan wiya mana dossier ji min fof hen junggam jeeya kay muñal ɗum kadi jeeya kay lawol mi halfinta ɗum gallam saka leydam holnaki de holnaki de piyow dabbo halfintaki galle saka leydi holnaki de ay weddi ko noon Allah waddanen jaam merci ko weltare hande joddaɗo en monsieur Mamadou Sadio Diallo kañum woni maire mo Kanel heeɓi hande e lebbi jeetati tabarakallah machallah ɗum noon en ñaganmo Allah moƴƴere kadi en jettimo e rokkude men temps waddude makko ndeɗo yewtere fattam lamire e émission men Sénégal men no mbiruɗen bandiraɓe ni kala ɗo Sénégal najo wawi wonde woɗɗirta en ma en eto jettuɗen ɓe e mbaddene mabɓe yewtere émission Sénégal men mbo sikki bandiraɓe paami tigui rigui neɗɗo parcours muɗum e parfois ene woodi yimɓeɓe Allah solɓitta manan e gardigu tawa sa ƴeewi hono wirnani ni tawa sa ƴeewi manan bagage géro kono ene woodi ɓe Allah addata e nder gardigu yimɓeɓe yo mbattu hen hakkillaji ɓen tawan mana en jogui mana parcours moƴƴo monsieur le maire min beltanimama de yo Allah weltan en Allah jarama jarama merci beaucoup en tout cas Allah jarama on jarama merci bien